weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe to wudduru to sadela to keeɗeɗe to tiggere siré to tokomaji wudduru ko on takkusan juula ha to tiggere yene ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Ibrahima Mokhtar Sarr mawɗo landa wiyete kala JDMR o joddima Anno Dia salata hanki o e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi to leydi Sénégal gendarmerie nationale ɓe teeɓima 34 neɗɗo taw ko Nigéria naɓe dartornoɓe ko fate cyber criminalité to leydi cyber criminel to leydi Mali jagolgal kalfinaɗo ko fate gollotoɓe o holliri tigui wonde ñalawma alkamisa janggo ko ñalawma chômé payé woni ko ñalawma mo golletake to saabu jamma oɗo saabu jamma haran ñalawma hande o to leydi Burkina Faso tribunal militaire kolliri tigui wonde ko 1 lewru octobre hitande ujunnaji 2021 ko nden tigui fuddoto ñawore ko fate wargo Thomas Sankara baranoɗo guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi to leydi Côte d'Ivoire Allah mo guurana darino dole mum ponno ko fati kay ñakkude yimɓe e haɓade handade caragol oɗo mboros biteɗo Ebola to leydi Nigéria convoi bisuji jollunoɓe gollotoɓe e usine gaz mo Sahel yanama e lawol ko famdi kala gollotoɓe jeegomo e policier goto wasi hen fittade mum to leydi Central Afrique biyeteɗo Abdou Karima Mekassoua goto gonnoɗo hoore suudu sarɗiyeji leydi ndi o darti hoore makko yalti leydi ndi oɗo saaha mo tawe to leydi France to leydi Zambie jagge mawɗe jeenoɓe e landa wonnoɓe landa laamu ka guila kay hoorejo leydi ndi heɓa ɗiɓa ko banggue sumgoji hollirama tigui jagge mawɗe puɗɗima yaltude ha no heewi e nder landa ka bisimilla moon ketti hotondirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e danwal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa joom istis jaaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciilorol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade koyɗe musoje keesoje musoje ɓandu ɓuutoru e rewɓe ronkuɓe resede ceerno Djiby Sy ne yawran ɗumen ceerno Djiby Sy ne safra ɓen worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leecce ɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu seeɗa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum wonde oɗo saaha joni o heeɓi leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent to kiliyan makko woni ɗina ɗen leɗɗe noon e ɗin siroji ko wonande ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen sa jokkodiri e ceerno Djiby Sy joni certa hen ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 17 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗe leɗɗe fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seyɗeneji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal ceerno Djiby Sy ne andina kilele mum base makko ne tawe to leydi Mali tawete toon ko miñi kono wiye Samba Sy numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 kanko ceerno Djiby Sy noon base makko tawate ko nder Nouakchott leegal netteka sara jeere netteka numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilene mum kala garowo yo addon nokku to waɗori safruji mum omo wiye kadi yiɗɓe wannede listihara ɗaccata ko inde maɗa e inde nene maɗa so tawi o ari o nodduma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe no dowɓe kala saare noon ko hebdemo yo mbaɗ insisté
wona salade jaabade mataw ko hewrede tan ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal ɗum noon badden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alarba sappo e jeetati lewru jukko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardi ɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen ñande altine ɓennuɗo o hono Ismaïla Wula Cheikh Ahmed jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele goɗɗe o joddima en audience e debbo cuɓaɗo e oɗo saaha joni taw ko gardinaɗo joɗaniɗo leydi Allemagne ɗo e nder leydi Mauritanie woni ko wiyete ambassadrice leydi Allemagne e nder leydi Mauritanie on debbo noon inde mum ko Isabelle Hene isba caggal ndena jonde noon on audience o joddima kadi e debbo goɗɗo cuɓaɗo e oɗo saaha joni taw ko gar joɗaniɗo leydi Espagne ɗo e nder leydi Mauritanie on kadi wiyete ko Alvarez de la Rosa ɗiɗo kala noon o joddima mumen en audience ene tawtora jonde nde audience uji ɗi noon hono Ahmed Mahmoud ko ambassadeur directeur des affaires européennes à la direction générale de la coopération bilatérale au ministère des affaires étrangères e wondude e Khadijatou El Khadi on kañum woni chef de service oɗon direction ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bismima talata hanki o joddima en audience au palais présidentiel e nder Nouakchott e gardiɗo kaɗo landa wiyete la JDMR o noon woni Ibrahima Moukhtar Sara ko talata hanki o audience o woni waɗi la JDR noon woni la JD woni alliance pour la justice et la démocratie so tawi ko MR o woni mouvement de renouveau ko landa lunda ko Ibrahima Moukhtar Sara ardi koye juɓɓudi hoorejo leydi ndi noon e kala saaha joddade goto e ardiɓe landaji dawrugol wona landaji lunda ha landaji ɓattiɗi laamu kala e kala saaha mo heewi joddade e goto e ardiɓe ɗiɗon landaji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar alarba hande o sappo e jeetati lewru jukko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo joɗima jonde jagorɗe to palais présidentiel e nder Nouakchott e gardugol hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen raka woni tigui réseau d'administration ko di commandement ɓe kolliri tigui cotal halfinaɓe ko fati e cuɓo fade ɓergol toɓoji e nder leydi he ɓe kolliri tigui tugui ñalawma hanki o fay hande woni e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗe ɗi teskama toɓoji kewɗi e nder yogga e région ngaji tawateɗi e nder leydi Mauritanie so tawi en dokki yeru e nder région de Gorgol kay hayɗi heeɓi nogas e ɗiɗi millémétre Likseba Gorgol heeɓi millémétre uji sappo e jeetati Gourdiouma ko capanɗe tati e ɗiɗi millémétre Wadjo Bosoyaɓe ko capanɗe tati millémétre Mbut ko sappo e jeetati millémétre Miftahul Khayri ko capanɗe joyyi e ɗiɗi millémétre Lahras ko capanɗe nayyi e jeegom millémétre Asa Guelum ko nogas e nayyi millémétre Diadje Binne ko capanɗe joyyi e jeeɗiɗi millémétre Siwe ko capanɗe joyyi e jeegom millémétre Togomaji heeɓi capanɗe jeetati e nayyi millémétre Ɗal Haya ko millémétre uji nogas Zerey Kaya heeɓi capanɗe nayyi millémétre Seyena Gababi ko nogas nayyi millémétre Cuuca heeɓi millémétre uji capanɗe nayyi Wulluram ko nogas jeetati millémétre Awoynar ko sappo e jeetati millémétre Nere Walo ko sappo e joyyi millémétre Mongel ko capantati e joyyi millémétre Raha ko capanɗe jeegom e joyyi millémétre Tufnde Sive ko capanɗe jeegom e joyyi millémétre Magama heeɓi capanɗe nayyi e goo millémétre Gure kewɗe goɗɗe toɓama e nder région de Gorgol kono ko ɗeɗo kuure tan cuɓiɗen so tawi ko yeru e nder région de Brakna Alega ko capanɗe joyyi e joyyi millémétre Mal capanɗe joyyi e ɗiɗi millémétre El Aslat ko capanɗe nayyi millémétre Terdugel ko capanɗe jeeɗiɗi millémétre Ɓogge heeɓi capanɗe nayyi millémétre Daril Barka ko capantati e nayyi millémétre Mbagne ko capanɗe jeegom e tati millémétre Fondu heeɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi millémétre Ñabina ko capantati e jeegom millémétre Mbeydia ko capanɗe joyyi e jeeɗiɗi millémétre Bagodine ko capanɗe nayyi e jeetati millémétre Babaɓe heeɓi millémétre uji capanɗe nayyi so tawi en dokki yeru e nder
ndera région Matarza wada naga hebi cappande tati e joyi millimétre wuro ros hebi nogas jeegom millimétre tekan ko sappo ina millimétre likseyba de hebi nogas tati millimétre buttela mit ko cappande tati millimétre so tawi ji ha to gidimaga sehil babi hebi cappande tati e joyi millimétre wompu ko cappande tati millimétre wuldurami ko cappande nayi e joyi millimétre e hela mbere ko cappande joyi millimétre ar hebi millimétre uji cappande tati ta sorta ko millimétre uji nogas dafor ko cappande joyi millimétre ngabu hebi cappande jeegom millimétre sellu ko cappande joyi e joyi millimétre geejewol cappande tati millimétre sabu sire hebi cappande jeeɗiɗi e nayi millimétre e gemu hebi cappande jeegom millimétre région ngaji goɗɗi kewɗi keeɓi ndiyam hano hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagolgal kalfinagal ko fate cellolade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi subaka hande o kadi noɓe kewarde kala saaha so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen kay to mborosa coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi he kala hullirama tigui ujunnaje tati e capanɗe joyi neɗɗo holkisa e nder leydi he kala e nder holkiso he noon temedɗiɗi e capanɗe jeegom e nayyo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓen tuɓetama to banggue pourcentage en holiri tigui e nder temedere kala hen 8,66% ko fiɗaɓe e nder ɓen fiɗaɓe noon hen capanɗe tati ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafio taw ko joñanoɓe temedɗiɗi e capan tati nayi heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon mborosa e nder ɓe cellano ɓe noon temedde nayyi capannayyo e jeeɗiɗo kepti celal men hano hannirtini paati galleji men capanɗe joyo e joyen tampisanne ma ballite to banggue fofango sappo e goho neɗɗo woni ko hawre ladiala leydi Sénégal ne yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom neɗɗo winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon hen capanɗe joyi e joyi ujunere temedere sappo e jeeɗiɗo keptino cellal men hano hannirtini ujunere temedde jeegom e capantati e jeegom ɗum woni ko hawre ladiala e ñalawma hande o noon leydi Sénégal en jogui sappo e nayyi ujunere temedere capantati e ɗiɗi neɗɗo heddiɓe e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen kunkende ko féticheur mawɗo no fewi binoɗo kay adini Allah koko feccata maayo gueeƴe ngo ha wonta pecce ɗiɗi ha leydi jordi yalta hakkude majje kanje hakkude maggo kanko maayo gueeƴe ngo o hollirama tigui ɗum noon jogorani latade saabu kadi o suɓino ko ñalawma hande o ñalawma harano o noddino yimɓe hewɓe noon kala yiɗɓe yiide ɗeɗon gatuleje kayne pottete makko to laaƴi gueeƴi to hollirama noon e oɗo saaha joni noon hono préfet mo Dakar koko sali ɗum ha sori ladde holliri tigui wonde kay o holliri tigui wonde kala gueɗe baɗe ni tawa kadi ko dendinoje yimɓe e to nokku to wiyete voie publique woni nokku dendinteɗo dendu dendaɗo la budde kay jomum ƴetta waɗa ɗaɓɓande auto woni tigui ɗaɓɓande woni autorisation kanko ɗum tawa on autorisation kadi ko balɗe tati ko adi ko on ñalawma kanko biteɗo kunkande noon o ɗaɓɓani autorisation ɗum noon ene wayno o yaɓɓi e oɗo saaha joni kuulal ngal capanɗe jeenayyi e jeegom ete oɗo saaha joni ko saaha tigui mo leydi ndi woni e wempejere tatɓiri ko fate mborosa coronavirus ko fate pottitte yimɓe hewɓe koko sala ɗum noon saabima tigui e oɗo saaha joni préfet mo Dakar holliri tigui ngal pottital wonani ene huula noon yataw kanko biteɗo kunkande o jogorani noddere yeeso police saabu kay yidde yuɓɓidde pottitte baɗe ni henen tawa nam ɗaɓɓani yamirore woni tigui autorisation ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to wiyete Momben Peul ñalawma hanki o sanga 12h30 woni midi 30 dadiɓe halfinaɓe haɓade drogue ɓe teeɓime tawi tawa kadi koɗe brigade régional mo Diourbel ɓe teeɓima to wuuro wiyetego Momben Peul e to wiyete Baba garage ɓe teeɓima toon sagataɓe tato na yaɓa oɗon ko ɗon tigui fortilaji naati e soyne ko ɗon koɓe yitede e oɗo saaha joni ne yiile jiilo cattuko no fewi ɓe tawrama ɓe jogui capanɗe joyi e joyi kilo drogue mo hinde cannabis e fetelaji ɗiɗi taw ko fetelaji artisanal ɓe darotono ɓe hollirama tigui ɓe dartotono noon ko wadde trafic de drogue hakkude wuuro wiyetego Birkilen e to wiyete Momben Peul to wiyete Momben Peul ha to wiyete Baba garage koto Kaolack paɗen chauffeur camion taw ko camion malinaɓe perinoɗo yimɓe ha waɗino mayɓe tato to Kaolack huccidiri noon e procureur mo Kaolack o waɗama e oɗo saaha joni mandade dépôt yo nawama tigui to kasoji o fada toon ha ñawore makko hollirama ñanno gas joyi lewru août gonɗen ɗum ko ñanen tigui o darto to yeeso ñawoɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gendarmerie nationale
ɓe jiiti kadi ɓe pirti réseau mawɗo taw ko ber réseau dartoɗoɓe ko fate cyber criminalité woni tigui funtoɓe yimɓe ne ñama kalisaji men ene mbaɗi ɓen chantage e kala saaha e fewnoɓe kayitaji fenade taw koye réseau sociaux ji e nder e ɓoggi karalle kese ɗum noon ko ñande 7 sappo joyi lewru utta gonɗen ɗo ɓe koliri tigui ɓe teeɓima capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo sagata taw foof ko hoɓɓe kamɓe hoɓɓeɓe kala kadi koɓe nigéria naɓe ɓe tawrama ɓe jogui capanɗe nayyi ordinateur portable wondude capanɗe nayyi e joyyi téléphone mobile e wondude e moddillaji joyyi loskoji noon nana jokki e mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar senno mima to leydi sénégal paaɗen koto leydi gambi to leydi gambi ma en ketto musidɗo men sehil men koddanen abouba ko noon tigi hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare tv ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen e tegamɓe hoorejo leydi ndi caggal nde o saktanno konngudi makko kanko président Adama Barrow o holliri tan de ko fati e banggue dawrugol ma gasɗo e nder leydi men Gambie ha laaɓa ha wiye ceer ɗum noon wonata ko ñande 4 lewru décembre taggal tan de ɓesgu leydi ndi ñaawi hakkude makko e ɓeɗo lundiyankoɓe uyi tan de no wayno hande kala to jaaruɗa e nder leydi ndi ma taw yimɓeɓe ene mbaari booli ene mbaɗa ko wiite ko banggue politique woni dawrugol o wi noon ɗum ɗon gasat ha laaɓa ha wiye ceer saabu ɗum so laamima de mo yaltin kuulal ngal ganduɗa mo faw ɗum e juuɗe gardiɗo police aɓe ɗo e nder leydi ndi gam hankatina hay goto wa ƴeede ko wiite pamet ko gam tan wadde dawrugol ñande fof jamma e ñalawma subaka e kikiɗe o wi noon eɓe poti darde hoddiɓe men woni leydi sénégal ɓen de ne wayno ne mbaɗa dawrugol kono de liggade muɗumenete ha leydi muɗumenete yaara yeeso ɓuuri hewde ene wonde ko mbaɗata dawrugol o wi noon kanko ɗum ɗo gasat ha laaɓa ha wiye ceer caggal nde o haali ɗin konngudi kanko président Adama Barrow hewɓe nanirani ɗumenete malal mbaɗo tan no biteɗo Emmanuel Diouf ko gardiɗo haqqe innamade ɗo e nder leydi ndi o holliri ɗiɗo konngudi kam ɓe mandintani ɓe jofoto tan ko président Adama Barrow saabu ɗum ko kanum haali ɗum ene wayno noon kamɓe haade mabɓe wadde hen hunde walla haade mabɓe wiide hen hunde ko mabɓe joddo e président Adama Barrow ɓe jewtide mum wawa ruttitade e ɗiɗo konngudi caggal tigui nde tawno ɗum ɗo wona ene nawra dawrugol no yeeso ɗo hennete e nder leydi meɗen e tegambe e ɓeɗo kadi ɓiite ko bar ɓen noon ene wayno ko goomu tigui ganduɗa ko hujjiyankoɓe ɓolɓe goni hen gardiɗoɓe biteɗo Saliou Tall kankone kadi o yonnani ɗin konngudi ɗi ganduɗa hoorejo leydi ndi haali ɗum o wi ɗum ɗon tan de ene wayno tawata tan ken ruttiɓe e to banggue dawrugol caggal ha laaɓi ha wi ceer ɗum noon kamɓe ɓe jaɓata ɗum tene kadi maɓe jokku ngum gam wullude ha hoorejo leydi ndi ruttito e ɗiɗo konngudi muɗumen e tedi caggal no mbiyen tan to banggue dawrugol oɗo waktude ene teskaɗo e nder leydi meɗen e tegambi no feewi tengti noon e pooɗe nduure hakkude lundiyankoɓe e landal laamiɗo leydi ndi woni président Adama Barrow koddenen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene abouba golle ma jooɗi peewi senno mima to leydi gambi koto leydi mali paaɗena alarba hande 17 juko hitande ujunnaji 2021 waɗi hitande timmude ko dergui laamu dadiɓe leydi ndi derguinno laamu Ibrahima Boubacara Keita saabu kay ko ñande 17 lewru août hitande ujunnaji 2021 ko nden tigui ɓe mbanno oɗon coup d'état hoorejo leydi ndi taw ko e mbadi transition woni colonel Azimi Koita woni laamu sabboɗo o waɗi discours makko à la nation gam yidde mawni nde oɗon ñalawma o manti noon o mani dendagal koninkoɓe leydi ndi kala e darde mumen daari darde fayde nde feewi e firñitare mbanno kay gam yidde kay artirde leydi ndi e to wiyete tigui e dow peewal e dow lawol omo duwano noon dendagal wasɓe e pittali men taw ko dadiɓe e jamureɓe kala wasɓe e pittali men e nder jokli leydi he kala omo yetta noon omo mana ɓeɗon dadiɓe kadi yerlitiɓe yeytiɓe gurdam mumen gam rende gendi mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fati e gollotoɓe woni ministre du travail et de l'emploi o waɗi communiqué makko hollirde wonde ñalawma alkamisa janggo 19 lewru jukko hitande ujunnaji 2021 wonde ko ñalawma chômé payé noon ko gam yidde kay mawninde ko fati e oɗo ñalawma walla mbiyana jamma assura woni tigui jamma harana o jamma noon eɗen gandi yimɓe hewɓe mbara tigui ko ñamde lacciri e tew ha deydi mumen tedda supini subaka ne wawita mbawata gollade e oɗo saaha joni ma mbaw foftade ñalawma janggo hano hannirta ni tawa kadi golleta kadi ko ñalawma joɓeteɗo woni chômé payé ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade o ɓayini communiqué makko mo 353 ko fate mboros coronavirus o holliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkikiɗi ɗi tawa kadi ko ñalawma hankikiyiɗe hankikiɗo ɓayino on communiqué o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni ko ujunnere o nder waktuji nogas nayi cakkikiɗi ɗi o holli
holliri tigi wonde ko ujunere ete medde ujunere capantato e yimɓe joyo woni holkisonnoɓe tumanoɓe ya taw gondani e corona e ndera holkiso he noon yimɓe nayo tawama tigi e ndera holkiso he noon he nayo tawama ko fiɗaɓe e jaati mborosa coronavirus e nder ɓe cellane ɓe noon hen ɗiɗo kepti celal mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum sappo yiɗo neɗɗo nana antiri e nder cuuɗi caftuɗe ɗi wonduɓe corona tawa hen nayyi ne tampisannema ballite to banggue fofango capanɗe joyo e jeenayo ɓe noon nana e nder galleji men wonduɓe coronavirus ko nder galleji men keɓata safruji men ha no hannirta ni o holliri tigui e oɗo saaha joni leydi Mali ene yaara kay e sappo e nayyi ujunere leydi Mali ne yaara e sappo e nayyi ujunere temedde jeeɗiɗi e neɗɗo goto fiɗaɓe mborona coronavirus e nder ɓe noon hen sappo e nayyi ujunere e nogas e ɗiɗo puɗɗima keptino cellal mumen temedde joyyi capantato e joyo neɗɗo ɗum woni ko hawrila diala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen tribunal militaire mo Wagadugu ɓe kolliri tigui wonde ɓe ƴetti ñalngu fati kay puɗɗugol ñawore ɓeɗon tumaɓe kay juuɗe mumen ne moddi e wargo Thomas Sankara ɗum noon ɓe kolliri o ñalawma noon taw ko ñalawma tijjaɗo ɗo fewi ko ñande sappo e goho lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go ko ñande hen fuɗɗoto siftinde on noon Thomas Sankara waranno ko guila ñande sappo e joyi lewru octobre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi woni 15 octobre 1987 e nder coup d'état gaddunoɗo oɗon biteɗo Blaise Compaoré e laamu kanko Blaise Compaoré noon e hewɓe woɗɓe tawa kadi ko jaggue mawɗe ne joofa fiɗeni ko fati e ngoɗon wargo duuɓi capanɗe nayyi hande ko Thomas Sankara wara on paami tigui ko joni tigui dossier makko fuɗɗito udditede ko fati e ndeɗon ñawore Guya Hervé Kam ko goto e hujjikintoɓe famille Thomas Sankara o holliri hen weltare makko mawde no fewi ɗaccon haqqe o wi kadi wonde oɗo saaha joni ko hello manggo no fewi tigui woni ko ɗerewol manggol woni page mawɗo e oɗo saaha joni woni tigui ko leydi ndi woni e uddidde ko fati histoire mo Burkina Faso sappo e nayyo neɗɗo noon ene tuuma e nder sappo e nayyo neɗɗo ma daro yesso ñawoɓe taw ko tumaɓe juuɗe mumen moddude e wargo Thomas Sankara mbiɗe nder ɓe noon tawe hen Blaise Compaoré dogɗo e oɗo saaha joni ene moltoyi e nder leydi Côte d'Ivoire tawa kadi ko baɗaɗo mandat d'arrêt international tawi kadi ko tumaɗo ko wite attentat à la sûreté de l'État complicité d'assassinat et recel de cadavre ha joni ko leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ɗaccon haqqe Pascal leydi Burkina keddoɗen Pascal Zaïda ko mawɗo ko goto société civile mawɗo catal bitegal koppa jokonoɗo oɗo saaha kala ɗeɗo balle kala o woppitama guila talata hanki o woppitama ha laaɓi caggal kayde o waɗi balɗe tati e nder kasoji ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar so nomima to Burkina Faso koto leydi Côte d'Ivoire paɗen halfinaɓe cellal e kisala leydi Burkina Faso leydi Côte d'Ivoire nana darino dole mumen ponno haɓade kay e handade oɗo mboroso biteɗo Ebola puɗɗiɗo feñde taw ko neɗɗo gadano gonduɗo e mboroso yitede nder leydi Côte d'Ivoire taw ko suko debbo guinenajo umminoɗo to leydi Guinée tuggide e noon faade oɗo saaha joni dendagal ɓen halfinaɓe ko fate cellal ade kala nana darino dole mumen ponno jaltini ñakkoji mumen e blouse aji mumen e maskuji mumen nana ñakka dendagal ɓen guila joom galle suka debbo o ha wondude e famille mum kala e hoddiɓe mum kala e dendagal ɓe o jolduno kara e dendagal docteur eɓe jokkodirnoɓe e hôpital on kala nana ñakke oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko handade ha tiiɗa oɗo mboroso biteɗo Ebola guila kay nadde e nder leydi hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto Sao Tomé et Principe paɗen Sao Tomé et Principe ko leydi tokosiri tawetedi e nder golfe de Guinée eɓe ponno yaade dawal ɗiɗaɓal sumgoji hoorejo leydi mabɓe kono de ɗum dirtinama e oɗo saaha kadi ko parlement mabɓe ɗon kañum tigui wooti kañum tigui watti ɗum ha ñande joyi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho commission électoral kañum tigui tongguno ko deuxiéme tour ko ñande nogas jeetati lewru août gonɗen ɗum noon tawa kadi wonno tigui dirtinno wonno tigui ñande jeetati lewru août ɓe dirtinino ha nogas jeenayyi août joni kadi on paami dirtinama ha ñande 5 septembre 2021 on paami tigui fodde laabi ɗiɗi eɗi dirtine e nder leydi he koto centre afrique paɗen to bangui yardete café oɗo saaha kala ko biyeteɗo Abou Karima Meka Soua mennoɗo wonde président assemblée nationale leydi ndi e o yalti on noon yalti oɗo saaha joni yalti leydi ndi ha laaɓi guila ñande alerte sappo e joyi lewru jukkom
hitande ujunnaji ɗi e nogas e goo gonɗen du tawa kadi o yalti leydi ndi koye suuɗay ɗum nde hollirama tigui o ƴetti ko werla makko o lawide less ha lawol less ha o yetti to leydi Congo Brazzaville koto Congo Brazzaville noon ko ɗon tigui o ƴetti lana makko ndi oka o yaɓani Paris lamorgo wala fendo te ko hollirama noon kanko wonno tigui kanko wonno président de l'Assemblée nationale leydi ndi caggal nde o waɗa destitué e caggal o waɗanoma noon a destitué caggal nde o waɗa destitué noon en 2018 o waɗa destitué ko ɓoyani ko kadi o heddiri tigui wonde député PK5 ko ɓoyani ko kadi o ittama ha laaɓi e gardigu oɗon ko circonscription biteɗo PK5 tawateɗo e nder lamorgo leydi ɗi guila nden noon ko natude famde hoore makko ɗum waɗi tigui oɗo saaha joni o waɗi ko faami ko so dirtude leydi ndi yaade kay moltoyade to Paris lamorgo wala fendo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Nigéria parina convoi taw ko convoi bisuji jolnunoɗo gollotoɓe e usine gaz biteɗo Sehela janama ñande alarba hande o to wargo leydi Nigéria ko sagataɓe hollirama tigui sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañum mbaɗe mabɓe jangu jooɓima pittali jeegom gollotoɓe usine wondude e policier goto kadi wasi hen fittani mum usine o noon e oɗo saaha joni hollirde sunare mette men ɓe uddi tigui usine o e oɗo saaha joni police tigui nana udditi hen losgoji mum hay sinno hay neɗɗo goto taw hay fedde wotere ala yeytiɓe jangu ngu kono e oɗo saaha joni laamu ngu hakkillaji mum foof woni kay foti wadde nguɗon jangu ko fedde seɓɓitiɓe wiyeteɓe Biafré IPOP taw ko Biaforinaɓe ɓe noon en kewi wadde jangguji e kala saaha e nder ndeɗon falde kabaruji men e ɗemgal Pulaar uddirteɗa kabaruji men koto leydi Zambie caggal kay nde résultat ji sumgoji hoore ɗe jalti ha laaɓi kolliri kay wonde hoorejo leydi ndi hono Edgar Lunga fiyama e leydi liɓama tigui ngu alda e guulem tawa kadi liɓimo ko lundiyanke ngana biteɗo Hakkeyde Michelima guila nden noon faade oɗo saaha guila résultat ji ɗi jalti teskama tigui yimɓe hewɓe taw ko jaggue mawɗe ɗe o sikkanno kanko Edgar Lunga ko yimɓe ɓurɓe hortindemo no fewi ɓurɓe yaddude makko guila kay o seere laamu kañumen tigui nana ɓorto e makko wona jaltere makko seeɗa hollirama noon yimɓe anduɓe dewrugol ɗon kolliri tigui wonde ɗum ɗo ko russo e guuru ndu suwa arde saabu ne ɗaɓina tigui ɗeɗo balɗe yimɓe hewɓe no fewi ma eggu lamda ka ha laaɓa goppama ha laaɓa tawtoya lamda laamu e oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba to karalla to leydi Gambie ko musidɗo men sehil men kodde nene Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on